أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande sappo e ɗiɗaɓre lewru ramadana hijira annabijo meɗen muhammadu sallllahu alaihi wa sallam diga makka yahugo madina ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeego yaadore be sappo e ɗiɗaɓre lewru tatabru miladiya dañego annabi isa ujune ɗiɗi e nogas e joyi. en ɗon nder fasirgo deftere allah teddunde, en ɗon nder surol baqara, en ummiran to ayare ومن بدله من بعد ما سمعه فإنما اسمه على الذين يبدلونه. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن بدله بعدما سمعه فإنما اسمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. جمراوي فمن بدله on waylitiɗo ɗum badama sami'ahu ɓawo o nani ɗum فإنما andu ismuhu zunuba mako ala alladhina ismuhu zunuba majum ala alladhina yubaddiluna o ɗo ha ɗo canjoɓe ɗum waylitoɓe ɗum man. inna allaha andu jamirawo sami'un o nanowo alimun o anduɗo. en ɗon no nder fassirgo haala wasiye en mbino jamirawo wi o farliɗini wasiya. en fassiri komguli modiɓɓe nane ka wasiya on laati farilla hedde ko ayare ndon ngu jippa. nde ayare ndon ngu jippi se herti wasiye se jam en masabaji ko ɓe en ɓe no jogiri wasiya jotta. masabab en maliki ɓe wi wasiya tabiti sottatako, amma ɓawo ndon ngu ɓe huri be hadisol ngol annabijo sallallahu alaihi wa sallam wi en inna allaha ata li kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata ala warisin. ayi hajjatul wada'i to ton annabijo sallallahu alaihi wa sallam volli hadisol man, ashabu sunani ɓe nayo fu ɓe waddi hadisol man ko jaɓa daga to abdullah ibn abbas la wasiyata li warisin ɗo to se laati ɓen on hokkateɓe wasiya. nane ka jomirawo sendino wasiya nda hokkateɓe lil walidani wal aqrabina. goɗɗo to o mati mayde se o wolwa ɗum. hadisol ngol en wolli skena ha jabir ibn abdullahi ayi o wari ha annabijo sallallahu alaihi wasallam o nyawɗo, nden annabijo yehi ha mako be sahabo e muɗum wari laarugo mo. annabijo wari tawi o faɗɗi, nden o ɗon nder faɗɗere ɗo annabijo se tefi ndiyam, ɓe gaddi ndiyam, annabijo nangi nden mecci mo ndiyam man se o finti. nde o finti se o ƴami annabijo ko watta ha jawdi mako. ayi wakkatel man non allah jippini jo are yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhihi al-unsayin. mana se ayare ndon ngu jippi wakkatel man. diga wakkatel ayare ndon ngu jippi se nde sottini kita aya wasiya. to hedde ko ayare man jippa wasiya ureteno to nda bo no jomirawo wi ɗum nda hokketeɓe wasiya man ɗo lil walidayni wal aqrabuna bil ma'rufi haqqan ala al muttaqina. nden faman baddalahu fa innama ismuhu ala alladhina yubaddilunahum. nden jomirawo seeɗa tindina e noyi to goɗɗo o hokkama wasiye mana ɓe ngaɗa mayɗo waɗanimo wasiya mayɗo maayi nden ɓaawo mayɗo
sai o canji wasiya man nda wimo jawdi am hokkuwane nde mayi sai o canji wasiya man jamirawo sai wiyata fa innama ismuhu ala alladhina yubaddilunahu ay zunuba canjugo wasiya ɗo ɗon ha dow canjuɓe man hanko mayɗo o arti o heɓi baratu zimmati diga o mayi ko woni dow mako timmi nden wasanaɗo bi'aɗo hokkite jawdi hanko o hokkitaka hanko o wala aybe aa zunuba man ka fumaka ka jippan ha dow moyjo dow canjuɗo wasiya ɗo jamirawo se o wiyata inna allah andu jamirawo sami'un o nano alimun o anduɗo mana wala ko wirnortomo ko ɗume shani mayɗo be shani hokkaɗo wasiya be hokketeɗo wasiya be wunno wasiya man ɓe pat maɓɓe oɗo andi kañum ko goɗɗo canji wasiya dede no wi'ira waɗi goɗɗum feere jamirawo ɗo andi o waɗi nden jamirawo bo nangiranmo be majum na فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهما فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم جبرافي فمن خاف قوم هولي min musin gaɗanaɗo wasiya janafan milare o isman ko zunuba fa aslaha o wo'ini baynahuma hakkunde maɓɓe baynahu hakkunde mako fa aslaha baynahu fala isma alayhi zunuba wala dow mako faman khafa min musi janafan o isman fa aslaha baynahu fala isma alayhi fala isma alayhi inna allah andu jomirawo ghafurun o yafotoɗo rahimun o kinnotoɗo jomirawo se lori wangitini o wi faman khafa min musin to goɗɗo huli gaɗanaɗo wasiya ko gaɗɗo wasiya kam hanko ka e mbino diga o mayi bara'atu zimmati timmi amma woodi shaydiɗo nda gaɗanaɗo wasiya ɗo nden se o huli mana o miiji ha ɓernde mako oɗo ɗo ta milare faman khafa min musin janafan milare wonde feere mana ta ha wunnugo wasiya ɗo o milana hunde feere mana o ɓedda goɗɗum feere dede ko o wi'aka ha nder wasiya ko kuma o ɓurnana goɗɗo feere geɗal muɗum dow geɗal goɗɗo feere dow milare na dow aybe ba aw isman ko kuma o waɗiran ɗum dow amduda gangan mana hallende on tan o waɗarta ɗum nda gaɗanaɗo wasiya nda kokketeɗo nda ko o hokkete amma sai o waɗa haɓɓere dow amdu o hokka goɗɗo feere o hosa wasiya man o hokka goɗɗo feere ko kuma o haɗa wasiya man kanjum jomirawo wi janafan ɗum milare on mana na way be haɓɓere ba aa ko aɗifa on hosata mo ko enɗam goɗɗam feere ko maslahaku goɗɗam feere o larata isman ɗo bo be haɓɓere ngam dalilaji goɗɗi feere kanjum waɗi jamirawo irni ɗum isman mana ɗum aybe on mutlaqan jamirawo se wiyata faman khafa min musi janafan aw isman fa aslaha baynahum o wo'ini hakkunde maɓɓe to hanko o laati o shaydiɗo no wakkati wasiya waɗa oɗo wondi bo be nanta mayɗo ko mayɗo waɗa wasiya oɗo andi nda ko mayɗo wi nden o huli ta gaɗanaɗo wasiya ɗo o canja wasiya man fa aslaha baynahuma sai o jooɗi o waɗi sulhu hakkunde maɓɓe ɓe fuu mana hakkunde waɗanteɓe wasiya man ɓe pat maɓɓe o hawti o jooɗiɗi be maɓɓe o waɗi sulhu o yecci ɓe nda ko handi en gaɗa nda no oɗo ɗo wolwiri handi bo en waɗirane ba o wi'iri nde man jamirawo wi fa aslaha baynahuma fala isma alayhi wala aybe dow maako to o waɗi banni mana an aɗo andi a wala nder wasiya na an woni gaɗanaɗo wasiya na an wunnata wasiya amma aɗo andi nda ko woni ha dow wasiya man to ha a mofti ɓe a waɗi sulhu hakkunde maɓɓe wala aybe ha dow maɗa jamirawo wi inna allah andu jamirawo ghafurun o yafotoɗo rahimun o kinnotoɗo to ɗum on waɗi hikima man haɗɗo jamirawo sappi wasiya ɗum hunde on mawde ɗum haqqe on woni dow waɗanaɗo wasiya
be wunnugo wasiya man amma yonki ɓi adama miilojum nden bara'atu zimmati gaɗɗo wasiya bo dedei mayɗo bo hanko o arti o timmini o waɗi nda ko o yiɗi waɗane amma o wala ɗo jotto o wala bawɗe haqqe man pat jippi ha dow moy jippi ha dow gaɗanaɗo wasiya ɗo to o waɗanama wasiya nde jomirawo andi oɗo mari miilare ko kuma ɓi adama maran miilare kanjum se o wallini ayaje ɗo ɗe ɗiɗi faman baddalahu min ba'di ma sami'ahu fa innama ismu ala alladhina yubaddilunahu inna allaha ghafurur rahim faman khafa min musi janafan aw isman fa asla bainahum fala isma alayhi inna allaha ghafurur rahim sai jomirawo waddi ayaje ɗiɗi ɗo to goɗɗo canji wasiya to jomirawo ɗo andi haala mako ayi jomirawo to ɗo andi haala mako jomirawo nangiran mo ɗum to bo goɗɗo o huli to miilare goɗɗe feere wonde feere waɗo ha wasiya ko kuma to aybe goɗɗum feere ko zunuba feere ko haqqe goɗɗum feere uste ha wasiya nden o mofti ɓe fuu maɓɓe o waɗani ɓe sulhu o wala aybe ha waɗugo mako banni mana to a andi aɗo mari bawɗe ha waɗugo tadakhulu hakkunde gaɗanaɓe wasiya nden a woɗɗina hakkunde maɓɓe bo to waɗugo ɗum boɗɗum kanjum on ayara ɗo sappata nde solni a woɗɗina hakkunde maɓɓe kanjum waɗi jomirawo wi inna allaha ghafurur rahim jomirawo o yaafo aybeji nden bo o ɗuuɗa hinnejo naam يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون فصار ما يدود من إنسان انفصلا آردو لأنه يتدي دابر جميع يا أيها الذين آمنوا يا أنا المؤمنين كتب عليكم الصيام سوما فرلت إنما دومودون كما كتب بندم فرلت إنهم على الذين من قبلهم دو أرتنون لعلكم حقيقة أنون تتقون أن دنتو آية دو لياري نودي فرلا تتبا باو فرلا أرندجم دم ان جنگي هسي كينيا على قصاصو بي فرلا وصوه دم ان جنگي كينيا nden hande farilla tatabum wari kanjum farilla sumaye farilla sumaye kanjum wari ɓuri farillaji ɗiɗi ɗe en jangi toɗo ɗo fu ngam e lallay ha haala qisasu jomirawo wi ya ayyuha alladhina amanu wolwanama ɓiɓɓe adama fu amma ɗum hunde on kayre ɗum haadisi nde fe'an fe'ugo wakkatiyol amma farilla huɓuka ka shaafi kala julɗo fu ha dow mbeɗu leddi kanka on woni farilla kaɗo ɗo kañum jomirawo wi ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu suumaye farliɗinama dow moɗon kutiba en fassirino ɗum ko nufete be majum jomirawo farliɗini hunde sey a siyamu ko wonte siyamu hosama diga kalimol sawmu ha araɓɓe ngol ɗo nufa nangtaki on ko hattaki ko tabutugo ha dow yaakeyel ha nangtaki kanjum jomirawo holliri isa zakariya annabi zakariya alayhi salam ha surol kaheto ha nokkure wiyata inni nadartu lirrahmani sawman falanukallima alyawma insiya ay o togani jomirawo suumaye hande o suumani ko wolde o holwatako haɗɗo dow nangtaki amma hamɓe araɓɓe ɓe laati kala nde hunde nangti pat tabiti dow yakel gotel pat ɓeɗo ƴona ɗum sawmu ay imrul kays o wiyanno ha nanta shi'ru mako ay da'za
وسل الهم عنك بجسرة جموه إذا سام النهار وحجر دازا وصل الهم عنك بجسرة جموه إذا سام النهار يقول معنى إذا سام النهار معنى تنانجي دئتي أي وقت النانجي تأتا keni fu de'itan shiru to wakkatiyel ɗum ta'ata ɗo o wi to wakkatiyel man ɗo o soltira suro mako be nanta ngeloba mako to ayi siya isa saman nahara o naftiri nden ayi non ha o wiyata ka anna suraya ulliqat fi masamiha ka anna suraya ulliqat fi masamiha bi amrasi kattani min sumi jandali ko suraya ulliqat fi masamiha mana ɗaccuki haɓɓama jongitama ha dedei tabitirde muɗum dillata ko yahata ko ko toy nden ay nabi ngam wodi o wiyata wal khaylu sa'imatun ay wodi hoɗo tindina hala pucci o wi pucci goɗɗi fere ka kanji ɗiɗo dari ɗi acci doggudu o wi wal khaylu sa'imatun to haɗo sai laati kalimawol sawmu ngol ɗon no ha araɓɓe amma ko ngol nufata ha maɓɓe kangol ngol ɗo nufa nangtago dow yakeyel gotel nden woɓe feere wi a'a kalimawol sawmu araɓɓe ɗon no diga ha jahiliya fu ɓe ɗo suuma sappore ashura'a fillama diga to buhari sahihaini buhari be muslim filli ko jaba daga sayda aisha o wi kana al arabu yasumuna ashura'a fi jahiliyatihim araɓɓe ɓe laati ɓeɗo sumano ashura diga wakkati jahiliya maɓɓe nden fillama hanko annabijo sallllahu alayhi wa sallama nde o eggi makka o warti madina diga hitande arandere ayi suume farliɗinama ha hisande ɗiɗaɓre to diga hitande arandere sei o wari nde o warti madina o tawi yahudu en ɗo suuma ashura'a sei o ƴami ɓe e no waɗi ɓe suumata ashura'a ɓe wi ɗum nyalawmare on nde allah hisni annabi musa daga to fir'auna sai ɓe waɗi ɗum shukru on kayre on ɓe suumata to sai haɗo annabi sallallahu alaihi wasallam sai wi ana ahaqqu bi musa minkum min mi ɓuri henago be annabi musa dilinta moɗon annabijo sai farliɗini suume ashura'a nde warti nde farilla on ha julɓe hitandere man sai yimɓe suumi nde dow nde farilla sai allah jippini ayare suumaye nde ayare suumaye wari jippi suume warti farilla ashura a sai ɓamta nden woɓe mbino a'a annabijo sallllahu alih wa sallama sollino ɓe suumaye ɓeɗo suumaye annabi dawuda ay annabi dawuda o suuman hande o yara jango o suuma hande o yara jango ni o suumirta sai ɗum latino ɗum farilla kañum ɓe ashura amma nde jomirawo jippinare ya alladina amanu kutiba aleykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum shikenan sai kayre titatoɗo sai ɓamti sai warti jotta ka farilla koni ni ɗum lewru suumaye on haɗo lewru suumaye nane ɗum laatake no ɗum lewru on nder lebbi maɓɓe hamɓe araɓe ndu farliɗinaka amma jotta so jomirawo wari jippini waɗani ɓe farilla ɗiɗaɓa ɓaawo farilla julde farliɗinama diga makka amma nde sendaka daga ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila diga ɗoɗɗon julde farliɗinama amma nde senditaka nde waɗa wakkatiji joyi sende annabi waɗi isra'u be miraju nde waɗi isra'u be miraju ɗoɗɗon on nde sendita nde waɗa wakkatiji joyi nden nde o warti wuro makka to ɗoɗɗo madina to ɗoɗɗon on kadi ɗum wartiri zura asira mangariba ba en andi jotta ɗo nde senda nden farilla ɗiɗaɓa ka wari ka shafi kala julɗo fu kanjum woni suumaye kañum jomirawo wiya alladina amanu kutiba aleykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum jomirawo farliɗini dow moɗon onon mumini en suumaye to ɗum on woni suumaye en mbino ha araɓe ndano ɗum woni nden ha meɗen bo ɗum ɗume on kanjum on woni nangtago daga to nyamugo be yarugo be haaje kujeji tati ɗo fu goɗɗo waɗataɗi to oɗo suumi diga wakkatiyel ayinagel ha wakkatiyel ayinagel en tan min yottan ha fassariwe man kanjum on nufete sey jomirawo o wi en bo kama kutiba ala alladina min qablikum banano o farliɗini suumaye ha dow artuɓe to asi suumaye na farilla ka hertora ummatore annabijo tan ba
ɗum farilla on ka jippi ha ummatoje caliɗe fuu muɗum. Ha yahudu en jomirawo farliɗin ɓe suumaye ɗon je ɓe suumata bana yawmu kabor. Yawmu kabor ɗum nyalomare on nde ɓe suumata nyandere Allah hokki ɓe nasti wuro Baitul Muqaddasi. Nden sei ɓe ɓeddi suumayje goɗɗe feere 4 wari hawti be maaje 5 laati suumayje 5 ɓe suumata. Nden ay Ashura ɓeɗo suumande be ko nandi e majum. Sei warti kamɓe ɗo on woni farilla ha maɓɓe hamɓe yahudu en, be ko ɓe ɓeddata be ko ɓe ustata. Nden sei nasara hamɓe lallay wala nda ayare wari holli en, amma nde jomirawo wi kama furtal lazina min qablikum holli en kala artuɓe fuu muɗum nder dinaji dole suumaye ɗon. To haɗɗo hamɓe yimɓe annabi Isa en andi nda ayare hertiɓe ɓe suumaye wala, sei dey nde ɓe wari ɓe tawi tawreta ɓeɗo hura ɓe ko woni ha tawreta, sei ɓe laati ɓeɗo ɓeddana ko'e maɓɓe seɗɗa seɗɗa. Nder maɓɓe woodi lamɗo maɓɓe ɗon o nyawi, nde o nyawi shatuɗum sei o togi, to Allah yamɓitinimo hanko bo sei to o suumi nyalɗe 10. Nde Allah yamɓitinimo sei o suumi nyalɗe 10 man, sei o umri dawla mako fu suuma, sei o waɗi ruhbanu yecca leddi mako fu suuma. Ɗon 10 ɗo sei ɓawo ɗoɗɗon lamɗo goɗɗo feere bo hanko bo de o nyawi o wi hanko bo o ɓeddan suumeje 7 ɗe ɗon jaha ɗe ɗon jaha ha yehi warti hamɓe nasara suumeje 50 ɓe mari. To nde heɗe yetti 50 sei ɗe ɓuri ɓe sembe, ɓe warti ɓe wawata, sei warti ɓeɗo tokki ustaɗe kadi, sei ɓe canji ɗe ɓe naftiri be nanta modiɓɓe maɓɓe, sei ɓe suumana nyamugo tedduɗum ko kuma ɓe suumana nyamugo ko nandi kusel ko ɓe suumana nyamugo kujeji goɗɗi feere. Kanjum watta hamɓe nasara jotta ɓe suuman sei a tawa ɓe suumi ɓe nyamata ko kaza tan je nyalɗe kaza, ko kuma ɓe hosa je ɓe nyamata kaza je nyalɗe kaza. Ngam dalila ɗume? ɓe ɓili ko'e maɓɓe ko Allah ɓilinayi ɓe, sei saliri ɓe rondugo. To nde saliri ɓe rondugo ɓe acca woɗai, ɓe waɗa ɓe wawata, sei ɓe canji ɗum deidei no ɓe mari haaje. To kanjum waɗi nasara ɓe ɗo mari suumeje 50, amma na irin suumeje meɗen ba. Suumeje yahudu ɗe ɗon ɗe 5 on lolluɗe ha dina maɓɓe, amma kamɓe suumeje maɓɓe nyaɗɗe nde woore a sumtata bana no suumaye men jippiri en tan min sendita ka ya warta ɗo. Nde woore a sumtata, to a sumtini a lori a fuɗɗiti suumaye, wakkati nange muti a sumti ɗo to nyamu ko a nyamata fu wakkati el ma aɗo juula e cayi suumaye lori fuɗɗiti fayin, sei jango bo wakkati sumtari mai to yetti. Banni suumaye maɓɓe waɗi kanjum waɗi ɗum satani ɓe. To nasara bo mbano bo en bolliri. Nden ha dinaji bo tokkaɗi pat bana shari'aji annabo en ɗi fu majje suumaye ɗon, ngam ɗaɓiti ha tariha dina ka ngota, inna dina inda Allahi l'islam. Amma shari'aji ɗi feere feere ɗiɗo sendita. Dina ngota ɗo kala annabojo fu diga annabi Adam ha annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam oɗo wadda kujeji 5 ɗo. Kanjum jononi tauhidi goɗitinki Allah, nden julde, nden suumaye ɗum fardu ayani on kanji, goɗɗo he'anta goɗɗo ha maji, sei zakka, sei hijju. Kala annabo en pat ɓe waddi ɗo. Kanjum waɗi jomirawo to wari wollugo dina a tawan o wolli haala mufradu, sei to o wari haala shari'aji ɗo ɗon o waddata jam'u. Ko waɗi dina ka ngota diga annabi Adam ha annabi jomeɗen sallallahu alaihi wasallam. To kanjum waɗi kala dinaji fu ɗiɗo mari kujeji ɗo. En andi annabi Ismaila ayo wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakati kana inda rabbihi mardiya. Kala annabo en fu a tawan o woni ha dina ɗo ɗon, amma shari'aji ɗo sendira. Bana jotta dina annabi Sulaimana hamɓe julde nde 2 on, fajiri be kikkiɗe. To wakkatiyel sali bo yoɓugo wala. Dina annabi Ibrahima ma non fajiri be kikkiɗe. To wakkatiyel sali yoɓugo wala. To dina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sei wari waddani en tarafa aqimi salata tarafayn min an-nahari wa zulfa innal hasanati yusibbu as-sayyi'at. To haɗo sumay lati ɗum farilla on ha ummatoɗe annabijo sallallahu alaihi wasallam, bano no laatiri farilla ha ummatoje shaliɗe, sei jomirawo wiyata la'allakum tattaqun, haqiqa onon on ndentoto. Sei en garta maqasidu sharia, en lara ɗum on hikima suumaye. Hikima suumaye hedde ko islama hamɓe araɓɓe ɓeɗo sukliri ɗume adda'a, nema, nyamugo, yarugo, te'ugo, kanjum tan woni cungullaji maɓɓe. Wala ko ɓe sukliri seeɗo. Nder man ɗuɗɗingo yarugo man, nder man marɗo sembe ɗuɗɗingo teele e ko nandi be majum. Mana ɓeɗo suklini nafsu maɓɓe tan. Ɗo laati kanjum al'ada maɓɓe, dow man ɓe jurotirta,
warti yottuɗo fuu mo wawata ñamnugo wuro fuu to hanko on woni cuɓaɗo irum hati mo ɗa'i en ko nandi be maɓɓe kala ko suklanta fu kañum waɗi hatta hamɓe araɓɓe ha yarugo mbal jomirawo nde wari harmingo mbal sey o harmini mbal dow tadarruju o harmine ka wakkatiyel gotel ngam to o harmini ka wakkatiyel gotel ɓe mbawatako sey noyi sey o harmini ka dow tadarruju seɗɗa seɗɗa en tammi en tawanka ha yeso to wasalunka anil kamri wal masri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnasi zunuba ɗon makka bote bo ɗon ayi jomirawo hoynani ɓe seɗɗa to yahan ha tambalɗo jomirawo sey harmini ɓe dow tadarruju seɗɗa seɗɗa ngam ɗume ngendam maɓɓe pat ɓe ɗo suklori ɗume nema tan marɓe ceede maɓɓe ɓe wala ko fottanta ɓe sey ñamugo be kolte be te'ugo be yarugo ɓe ngala maɓɓe ɓe wala ko suklanta ɓe sey ñamugo be yarugo be ko nandi be majum kañum to a tokki alaari shirul jahili sey a tawa marɗo maɓɓe ɗo suklani ñamdu mo wala ñamdu bo ɗo suklari lowugo en andi wakati tadi wa ma iqani sani ko alastul duru'i ay warta goɗɗo to o narɗo ma oɗon be ñama be jawdi mako to o wala bo oɗo ladde a tawan o makejo on o fiɗo o on tan nabba to wangi o fe'a o mbaranga o mofta yimɓe ɓe ñaama ɓe wadda mbal ɓe yara shikenan kanjum tan woni sungulla maɓɓe to jomirawo yiɗi elta yonkiji ummatore annabijo sallallahu alih wa sallam sey o farliɗini suumaye ñaamugo man ma sam a ñaamata yarugo man a yarata haaje man a waɗata ngam ɗume ngam kabhuji ma in nafsi yonki to a yoofiki wala ki yata ngam man kiɗo mari haaje ko nangantaki birki mana rammiɗinta yaadumaki haɗaki ko ki yiɗi ma nda ɗum ɗo ɗum dagi ɗum amma a ñamata to ha soyende ñamugo ɗo ɗum taqwiyatan lin nafsi ɗo sembiɗinaki a eltanki a sembiɗinanki bo ha ibada kañum waɗi allah nde wari wallugo ummatore annabijo nde lewru suuma wari so o haɓɓi sheɗanu ayi sheɗanuji pat haɓɓama dammuɗe aljanna maɓɓitama dammuɗe hiite maɓɓama laati ɗum lewru hinne on tan ngam dalila ɗume lewru eltugo yonkiji on nden haɗɗo jomirawo nder hikima sey en tawi ha hukama'u dinaji artuɗi haɗugo hoore muɗum ñamugo ɗon nder ko wo'inta yonki woodi milliyina ɗon nder dinaji artuɓe ɓe woodi asharqiyina ɗon irum yimɓe yunan ko nandi be maɓɓe hamɓe ha falsafa maɓɓe na ɗum dina ɓe mari amma ɗum falsafa tan afkaru maɓɓe ɗon ɓe eltan yonki ɓe haɗaki ko ki yiɗi ha nanta yaha warta noyi yaha warta ko ɓe ñamata ko jogata ki yeeɗa tan salata ko ki yeeɗata to sali ko ki yeɗata ni to yahan warta teddungo ki ngam ɗume yonkinani ma ɓe ɗo andi ha maɓɓe jawharuji ɗiɗi on woodi ruhaniya ɗon woodi jismaniya ɗon ɗume on woni ñamdu ruhaniya kanjum on woni ibada tan ɗume on woni ñamdu jismaniya bo kanjum on woni dedei ko welanta yonki tan to wakkatiyel a ɗuɗɗini ñamɗe a ɗuɗɗini nema to sey yonki tebda sey ibadaji famɗita to bo wakkatiyel a haɗi hoorema ñamdu yonki yehi laafi to sey ruhu maɗa tedda sey ruhu maɗa mauna ɗo bo sey a tawa hiɗo fa'inama hananta caniji allah kañum jamu deliya wiyata wa yaruhu dhaka bi arbihi bi tasaffulin wa yaruhu zaka ila sama bi tasa'udi ruhu ɗo fa'inama dow ko ndey nafsu ma bo ɗo fa'inama les ko ndey ngam ɗume nafsu ma yiɗi nema to kañum ha falsafa qudama'u artuɓe haɗugo hoore ñamdu ɗon nder taribi nafsi ɗum ɗo lutti ha jotta ha leddi india woodi ɓe wiyata barahima hamɓe ɓe waɗi ko'e maɓɓe ɓe nabatiyin ɓe ñamata ko kala yonki fu ko wurti ha yonki fu ɓe ñamata kusel ɓe yarata kosam kala ko laati kusel fu hamɓe ɗume annabatiyin ɓe ƴonata ɓe sey ko shaafi fungo tan kala ko shaafi yonki fu ɓe ñamata ko ngam eltugo yonki man nder maɓɓe ɗon woodi yimɓe dina buudha ɓe wiyata buddhism hamɓe wala ko mari tarwidu nafsi yotti ɓe wala ko mari taridu nafsi yotti ɓe hamɓe goɗɗo o laatan oɗo elta hoore makko kamɓe ɓe ɗo mari suumaye maɓɓe nane ma wala ko ɓe ñamata bo sey nanta gabbe marori tan gabbe marori ɗo bo to a wari a fuɗɗi kuugal maɓɓe a nasti nder dayru maɓɓe babal ibada maɓɓe ɓe hetante ko a ñamata kala nde weeti fu aɗo usta gabbe joyi nda ɓe hetante to ɗo on a ñamata hande a ñalliran suumaye ndiyam nda fodde ko a yarata ɗo bo kanjum on a sumtirta nda bo ko a ñamata amma nde weeti fu a usta gabbe joyi aɗo usta ha yaha famɗita ha yaha warta goɗɗo to ɓe hokkimo tummude makko hande ko o ñamata hande be jango on dow banni ɓe yahirta
to sey yari tawi en tawi ha maɓɓe jotta insilakul arwahi woni a tawan goɗɗo ndamoɗo oɗum ɓi adama on o yerday be Allah masa ko nuɗɗina hanko buudo o rewata amma nde o tokki tarwidu nafsi ha o yaha o wangina karama kullinga a fotan be goɗɗo oɗo dilla dow hendu a fotan be goɗɗo oɗo waɗa kayefaji feere feere goɗɗo sey o hoosa leggal ni to o yerɗingal be kolel mako sey ngal do'a ko waɗi o arti o waɗi tarwidu nafsi mako o mawnini ruhaniya mako ha maɓɓe insilaku ɗon amma ɗume nde ɓe laataki ɓe julɓe ɓe ɗon nder awalimu zulmaniya tan to ɗo ɗon nder hikima ko waɗi jomirawo farliniɗi suumay ha ummatore annabijo sallallahu alaihi wa sallam en mbi kamɓe arab ɓe nanima ɓeɗo sohlini be ñamugo be yarugo be ko nandi be majum nden diina dow maɓɓe jippi kanjum on jomirawo sey jippini ayare ɗo o ya alladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquna lallay to on huwi kuje ɗo to on dentoto mana on mbo'inani yonkiji moɗon on laatan bo nder jumla huloɓe Allah nam أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون جمراوي أياما يلو ماجي معدودات لم نادي ولمني دي فمن كان كوميلات منكم درمود مريضا أو نيودو أو على سفر كودو دو جهانغال فعدة ولرنا لمغال من أيام إبقو يلو ماجي أخر بوئي فاوتو يمبتي كوتو ورتي جهانغال ماكو فمن كان منكم مريضا فعدة وعلى الذين يطيقونه وعلى على الذين يطيقونه مرء باود سومو غمان إطعام طعام مساكين وعلى الذين فدية شتدي طعام مساكين نيمنوغو مسكين ان وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين وأن تصوموا خير لكم فمن تطوع قومي ودي تطوع فمن تطوع خيرا فهو خير تو ودي تطوع دو خير وهو خير له كنيم قرانيمو وأن تصوموا أن صوما نو أن صوما هو خير لكم قرانيون إن كنتم تولاتك تعلمون أن عندي جمرا سوي ان o farliɗini suumahe dow meɗen ummatore annabijo en fuu meɗen bana no o farliɗini ha ummatoje caliɗe se o wi ayyaman ma'dudat nyalawmaje limlimniɗe nawai nyalawmaje ɗe andaka ba a'a nyalawmaje ɗon andaɗe ndande ɗe fuɗɗata ɗe tokkidiran ha bo nyande ɗe timmata ndande ɗe fuɗɗata nda nyande ɗe timmata mana nyalɗe on limlimniɗe kanjum woni nyalɗe 29 o ɓuri sahugo ko ɓuri ɗuɗugo ko kuma nyalɗe 30 kanje ɗo kanje on Allah farliɗini dow ummatoje annabijo sallallahu alaihi wasallam nden se o wi'ata faman kana minkum maridan aw ala safari sume farliɗinama dow kala ko moyjo fu nyalawmaje bo andaɗe amma to goɗɗo laatake nder moɗon o nyawɗo aw ala safarin ko oɗo dow jahangal to fa iddatun min ayyamin ukar ndem ka limgal nyalɗe ɗe o sumay ɗo o wattita ɗum be nyalawmaje goɗɗe feere ha nder hitande to tafsilu ma kan woni maridu nyawɗo sumay farilla dow ko mojo fu suma amma nyawɗo jomirawo hoynanimo o yara nder lewru suumaye to se modiɓe waɗi konnguli nyawtoy on yottata goɗɗo yara to haɗo woɓɓe nder modiɓe sanni woɓɓe nder modiɓe bo hoyni nder hoynuɓe irum hasanul basri
be nanta ibnu sirina be umar ibn abdul aziz kamɓe ɓeɗo hoyna kala ko wi'ete nyaw ƴoneteɗum nyaw fuu ngam ibnu sirina ɓe meɗi yarango mo ziyara nder lewru sumaye ɓe yetti ha mako sei ɓe tawi oɗo yara sei ɓe wiyata mo noyi aɗo yara nder lewru sumaye ɗo sei o holli ɓe hondu mako ɗo nawa nawugo hondu ɗo kanjum tan he'ini mo o wi nder nyawɗum woni nonnon irum may tawama umar ibn abdul aziz nder lewru sumaye ɓe tawi oɗo yara hanko ma ɗum nawnande on famarde waɗi mo woɓɓe bo ɓe sattini nder maɓɓe abdoulah ibn umara woni nder sahaba en o wi nyaw je a yaranta sumaye sei to nyaw man a yotti a wawata a umma a dara amma fannu nyaw accete a umma a dara a waɗa palanɗe 7 to nyaw man a yaranta ɗum sumaye dole a suuma ayi oɗo nder sattinɗe nder maɓɓe ɗuɗɗo fu ɗo wi'a amma ha hetugo nyaw sei ɓe ɗo gaɗi darajaji goɗɗo feere wi'a a nder maɓɓe woodi satinɗo fannu nyaw maɗa aɗo nder hakkilo maɗa to a yaratako sei to nyaw ma itti hakkilo maɗa ndenda a yara woɓɓe ha banni ɓe yettini ha sattingo to haɗɗo woɓɓe sei hoosi caka caka sei ɓe sotti ha hetugo nyawu aa ɓe ɗo heta migdaru ɓiɓɓe adama ko moyjo fu be fodde weelo je o wawata muñango ko moyjo fu be fodde torra je o wawata muñango moy on nyawu maako to wari tawi sumaye maako torra man satanan mo to hanko o yara moy on nyawɗo to ha nyawu man ngam wari tawi sumaye ma torra may satantako maɗa to o bo ta o yara ɗo on dow ɗo masaba maliki yahi a laara torra dedei torra kaye on ka a wawanta muñango to kanka to a wawa muñango ka ta yaru yaadu be sumaye maɗa torra kaye on a wawata muñango to a andi ka a wawata muñango mana ɓuran dow torra ka a yidata ka weelo be ɗon kaje sumaye to ɗo a yara to haɗɗo kanjum on ɓe hetiri banni sei ɓe mbiyata faman kana minkum maridan aw ala safari nyaw ndano ɓe hetiri ɗum sei yetti dow gonɓe dow jahangal wonɓe dow jahangal bo irum jahangal ngalewal ɗum mamodi ɓe sei waɗi komgol ɓe wi sharɗi jahangal man sei ngal laata ɗum jahangal ngal ibada on ko jahangal hijju ko jahangal umra ko kuma jahangal sonugo bandigu to luuti jahale tati ɗo dagayi goɗɗo yarana jahangal gongal feere woɓe feere wi aa jahangal jihadi yowa jahale 4 jahangal hijju be nanta umra muɗum be nanta sonugo bandigu be jihadi jahale 4 ɗo kanjum on ɓe yerdinima a yara to sali jahale 4 ɗo dagay a yara woɓɓe sei ɓe hoyni ɓe mbi'a jahangal ko irum ngalewal a yarat woɓɓe sei ɓe ittiti ɓe wi banda jahangal filu ngam filu ɗum tefugo duniya on woɓɓe wi aa filu fu ɗon nder ai aɗo tefa halal mako a nyama on to haɗɗo konguli maɓɓe hamɓe modi ɓo ɗuuɗi nanema iktiraful ummati rahmatu ɗum lural maɓɓe ɗum hinne on komoye hoosan koɗeke masabaji tongi en amma komoye wawan hoosugo ɓawlu je yadata be muɗum huuda be majum nden sei ɓe lori ɓe wari ɓe luuri ha dedei fodde yaadu ndu yeeru on yarantendu woɓɓe mbi ngaliɓe bana masaba men maliki hamɓe yaadu ndu a hussirta yaadu to a waɗan jahangal ngal a hussirta ɗum to kangal dagi a yarana ngal irum kanjum mel 50 ha masaba maliki ko mel 45 woodi qawlu ha imam maliki man 48 woodi qawlu ha nder masaba maliki man 30 pat goɗɗo hussiran to yaadu ndu a hussirta kayru on a yaranta sumaye nden woɓɓe nder masabaji ɓe hoytitini ɓe mbi'a to ni yaadu men ndu yehi mel 3 a hussiran to nden ka ta waɗan jahangal mel 3 ɗo kam a dagi a yara sumaye to haɗo sei en wangitina ɗume on woni yaadu ha zamanu maɓɓe ɗume on woni yaadu ha meɗen zamanu tashri'u jahangal ɗo wara kujeji 3 ko kujeji 4
ɓeɗo yehira geloɗi, ɓeɗo yehira pucci, ɓeɗo yehira bamɗi ko alfadariji, nden ɓeɗo yehira kosɗe. To jahangal hussirru ngal balɗe ngal ɓe hussirta kanjum on yaadu ndu nyalawmaare awa 24 hirtande ko kuje ɗo kanjum on hosata mel 40 ɗo, kanjum on hosata mel 40 ko mel 50 ɗo. Kanjum on woni jahangal ha maɓɓe. Enen bo ɗume on woni jahangal ha meɗen hande? Jahangal meɗen ha meɗen hande na kanjum on woni jahangal ha nanta ummatoje caliɗe ko kuma ha yimɓe artuɓe zamanuji caliɗi ba. Enen jahangal ha meɗen nyalawmaare a wawan a yaha ko watta bana kilometre 500 to yaadu maɗa. A umman diga haɗɗo a dilla ha Kano, ko a umman diga haɗɗo ay kilometre 700 on, a umman diga haɗɗo a dilla Maiduguri 600 on, a umman diga haɗɗo a dilla Abuja kilometre 700 on. ɗo on jahangal nyalawmaare ha meɗen. To en hosata ko qiyasu zamanu nane ɗo ɗiɗo nder masalaji je handi modi ɓe wurta wolwa wodeke moti ɓe woɓɓe feere wala waɗa tawassuɗu, ɓeɗo tonga ha dow ko ɓe andi tan sei ɓeɗo hura be kujeji zamanuji nane je dedei wala no ɗe huwira hande. To a wi a waɗan muqarana dedei sayru zamanu meɗen noni be zamanuji caliɗi. Zamanuji caliɗi ko ɗume caɗɗum, zamanu men jotta bo Allah hoyni. To a sei ko a hussiranta jotta na ko a hussiranta nane ba, ko kuma ko hussiranta nane na kanjum a hussiranta jotta ba. Kanjum woni jahangal ngal a yaranta sumaye zamanu nane na kangal on handi a hura ba. Ko de ke woɓɓe feere nder modiɓe ɓeɗo hura be zahiru shar'i, hamɓe ɗume on nassi wardi kanjum tan ɓe husata, ɓe wala naftira be nanta qara'inu, ɓe wala hura be qara'inu. Amma ko woni hikima ha dina kaɗo yada be zamanuru nde weeti fu, kaɗo yada be hande ma nde weeti fu. Kanjum jamu risala wiyata en noy ɗum konngol Umar ibn Abdul Aziz o wi tudasu linnasi aqdiyatun bi qadri ma adasu min al fujuri, mana ɗum hesɗitinani yimɓe tahdisul ahkami handi waɗa kala hitandere fu o kala duuɓi kaza fu. Jotta bana ha lesɗe ɗum yehi yeeso a tawan kamɓe ɓeɗo mari majlisul ulama al fiqhi ɗon, kamɓe kala hitande lebbi 1 fu ɓe joɗan ɓe laara ɗum on mustajidat ha dina. To sei ɓe lora ɓe laarta nder ahkamu ɓe canja kiitaji man ɓe wo'ina ɗi dedei no yadata be zamanuru, sottinayɓe dow asli shari'a ɗo yaada be hande meɗen bo. To en ɗo mari haaji andugo irum maji sei en heɓa en gaɗa tahdid, nda jahangal ngal handi en gaɗa kasru, nda bo jahangal ngal handi en yara sumay ha majum. Nden jamirawo wiyata wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin. Ha yutiqunahu diga qira'a modi ɓe jangiri yutiqunahu ɗo feere feere ngam kalimol may ngol ɗo mari ko jimnata. Woɓɓe feere jangiri Allah yutiqunahu, woɓɓe feere jangini yatawwaqunahu, woɓɓe feere jangini yatwuqunahu. Kala ko ɓe en fu be no jangiri ngam no hokkirta ɓe mana. Kala jangande fu nde a canji jangande fu canjante mana bo. To haɗɗo amma to en mofti kalimaji mai fu larango wakkati, to en mofti kalimaji mai fu sumaye farliɗinama arande dow ruhsa on. To a yiɗi a suuma, to a yiɗa bo a muuda. Kanjum goɗɗo oɗo mari bawɗe sumugo amma wala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakina, kai anko kafa fotinemo sumugo ɗo o nyaman o yara ngam man ɗume ha o yarna tan. To ta laari sharia dina islam o banni ko ɗume ɗo yira tadarruji on, sei a yare faman shahida minkumul shahra falyasumhu, nden nde jippi kayre to geldol wala. To a mari bawɗe sumugo ni a suman tan, sei nyawɗo sei gonɗo dow jahangal. To haɗɗo to a laari no ahkamu man yahiri sei a tawa a yare ɗo wala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakina. To ha woɓɓe wakkatiyel man to aɗo mari bawɗe marɓe bawɗe sumugo man, woɓɓe feere sei waɗi tafsiru, modiɓe tafsiru holli kalimaji ɗuɗɗi haɗɗo e ngala wakkati fasugo ɗi. Nder maɓɓe ɓe wi aa goɗɗo o cembiɗɗo no o wawi sumugo jotta o yaha o tampi o wawata ngam man to o yiɗi o suuma. Henni e wi zahiri ma kani suuma e jippino dow khiyaru on, to a yiɗi a suuma, to a yiɗi bo a muuda. Sei jomirawo wi wa an tasumu khairul lakum, to on suumi kanjum ɓurani on in kuntum talamuna. Wato suumago moɗon ɓuri muudugo ngam ɗume fa'idaji ko hebbini ha nder suumaye, irum tarwidu nafsi, irum ɗuɗugo ibada, irum hoynaneki. A tawan ibada ka a wawata a waɗa lewru suumaye, to na lewru suumaye ma a fotai a waɗa ka. A tawan nyalawmaje maɗa pat ɗo yusɓi ngam dalila ɗume ba en bolli Allah arti haɓɓi sheyɗanuji maɓɓiti dammuɗe hinneji muɗum, sei a tawa ibada may ɗo hoynanima, aɗo nana belɗum majum. Bedeke enen haɗo be tampere meɗen fu a tawan nokkuje feere enen alkaji haɗo rakaje 10 en julata be nanta shafi be witri meɗen, amma nokkuje feere ɓeɗo jula raka'aje 20, nden nokkuje feere ɓeɗo jula kusan raka'aje
capan e tati kanjum ɓe juulata hananta jemmare ɓalli maɓɓe ɗo saati irum sappo ragareje ɗo tawa ɓe ɗo timmina alkaweje ɓe kota ɓe ɓe ñamata ɓe alaɗa fuɗɗe julugo tajudu ibada may ɗo hoyi yimɓe ɗo waɗa ibada nder na caɗa ngam ɓe rira ɗume seyɗanuji tongama kanjum jamra wiyata wa anta sumu hayrul lakum sumago moɗon ɓurani on in kuntum talamuna to on latake on ɗo andi kam to haɗɗo en ramiɗinta janngo se en timinaka to Allah yardi subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim allahu alam en ɗo mari no ƴamol to Allah hokke sabbugo modibbo e ƴamol on ɓe waɗi dow haala goggirɗe ɗum hunduko nde suuman o wi o nana modiɓɓe feere wiya dagi ɗum wogga be naftira be maclean woɓɓe feere bo wiya dagay to kanjum o yiɗi o heɓa ƙarin bayani haala man to hedde ko en jabagol en jabano ñamande ƴamol ɗon no ha meɗen ƴamol ɗon ɓe ƴamino en woodi mo ƴami o wi one to aɗo julda be liman maɗa nden a laari coɓe ha limse liman maɗa noyi yanayi julde ma woni to kanka modi ɓe arti wolli ka kaɗo muktasar ha sharha mawahibul jalili o wolwi o wi'ata to aɗo juula nden a laari coɓe ha ɓandu liman maɗa to aɗo heddi be maako sey a sonda mo a yecca mo nda kaza ɗo ha limse maɗa to hanko liman to o wawan ittugo limse man o itta ɗe o sakkina to limse luttata ha ɓandu maako timmitinan julde maako nden wala ko woni dow maako se o itta ɗe o sakkina to bo o wawata ko ittugo limse man dedei julde timmida mana al'aura mako wangam to ɗo se o lutitina goɗɗo wara dara timmitina julde man to bo an a laari coɓe ɗo ha ɓandu maako nden aɗo daayi an tan bo yi luttuɓe yi'ay to ɗo a wolwan be sembe hanko liman o nana ko moye nana ɗon liman oɗo mari ɗiɗi to wawan o itta limse man o jokka julde bisimilla to wawata ko itta julde limse man bo ɗon bo se o lutina goɗɗo timmina julde to haɗɗo to noyi o timmitinan julde o wawan o itta limse ɗe mari coɓe man o timmitina julde to haɗɗo se konngoli ɗiɗi waɗi ha masaba maliki bana suhnunu wi o itti coɓe man dole o fuɗɗita julde man diga fuɗɗode ngam ay ko o arti o juulude nder maare o juldi be nanta coɓe to nden ibnu habibin nder modiɓe ha masaba maliki o wi aa a jokkan julde man tan a mahan dow maare ngam ɗume dedei ay julde man nde timmidayi a silminay be coɓe ha ɓandu maɗa to kanko dow ɗo o yehi nder maɓɓe ɗuɗɗum nder masaba malik fu yahi dow ɗo to o itti limse ma o sakkini ni hikkano julde makko ɗon no jokkande tan o juula to ɗo kanjum woni jawabu ƴamol ñande nden sey ƴamol hande bo ɓe mbi haala waɗugo makilin to enen to en jaɓan jawabu meɗen mubasharatan en watta en tokkata ko irum bolle feere waddoɓe irum ɗo patte foɓe fitin ha dina on wala no watta a hoosa belɗum hunde dakmuɗum a waɗa ha hunduko maɗa nde ladayi nde nasti ko ndendol maɗa kala ko nasti ko ndondol maɗa fu bo vonni suuba e maɗa wala mo foti o wi'a o naftiri be buroshi be maclin ko close up mako o woggi o timmini o looti wala ko simti nasti dande mako wala goɗɗo man ko to nani o hosan jamdi feere on o fala ha ko ndondol mako o waɗa buroshi ma wala no ka wara nden bo en ɗo andi nde goɗɗo woggi buroshi timmini fu a wusɓan nde sappo kumpa timmata ko ha hunduko ma a wusɓa a timmina a waɗan bo awa ɗiɗi tati aɗo nana ndakam man ha hunduko maɗa watta sumema vonnugo ngam man ɗum sahata ko ɓe eyi wajhi minal wujuhi waɗowo buroshi a waɗan buroshi to a ummi jemma hedde ko a mbayra ɗo on fottina ngam ɓawo mbayrugo ma foti ɗum tokka hunduko maɗa wakkatel sume nasta a moɗa ɗum a yiɗo ma sume maɗa wonni henni ɓe yiɗi hedde ko a mbayra a watta buroshi to a ummi caka jema ngaliban ma wakkatel a ummi ɗo wakkatel ma tan a watta buroshi maɗa wakkatel a nafata ma timmina a wara a mbayra ma hunduko ma ɗo laaɓi to a mbayri a timmini a usɓan ma tan ɗo on woni jawabu makko ɗum sahata ko enen en tokkata ko irum tefoɓe cele ɗe ɓe arat umminta fitina sei ɓe laara kalimol casual a tawa modibbojo goto wollika ngam dalila goɗɗo feere sei ɓe hosagol kangol ɓe waɗata rijumagol ɓeyaɗa ngam ummungo balbal ha nder jumɓe aa dagi goɗɗo waɗa siwakewal jorgal keccal ma woɓɓe feere nder masaba maliki yiɗa nder modi ɓe sattini hatta keccal ɓe yiɗa to amma siwakewal dagi a waɗa ngam siwakewal ɗum leggal on andagal nden a woggan a wawan bo a rento wala ko nasata amma en ɗo andi mayɓo nyebbam on wara nasta hawta be nanta ndakam nden tetay nasti nder dande waɗatako
bi ayi waji min al wujuhi to ngam man jamo jabi jamolo sahata ko goddo naftira be makilin wallahu alam sallu ala nabiyil karim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح من القاتل الهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون